بسم الله، اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا وإني ناود جيدون ومن رمضان جنبنا من جنبنا عنهما. فوق قوتهم وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا، فأما الركوع فأزموا به الرب، وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء. فقمن يا سكدل فورنهم فقمنا أن يستجاب لكم. رواه مسلم. وعند صحيح مسلم في حديث النقم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. هندي بديت لنك درس من إن شاء الله تعالى. نصرا كل ما هم. روية أن النهي عن القراءة في السجود والركوع. سكي على درس من جوسل جنغنا دين كو حديث حذيفة. رهول نومن وجول دين لا من محمد صلى الله عليه وسلم نلا من محمد صلى الله عليه وسلم ويرتتاك وآية قوت مونغندو داك وآية يرمين دي سونا ونياغو جوميرا سبحانه وتعالى يرمين دي الله فتبيك دو ويرتي مكدي آية مونغندو دا يواندكو كالو ولفت كالو بمعنى آية وعيد فرنو يمئ جهنم ولا لفت شاتو دي جنو يوم القيامة أوند أمولو جوميرات سبحانه وتعالى أوندون وعيد ونبيان دون فدوجي لنغندو داكو لبت إذن نياغو جوميرات سبحانه وتعالى لألا دندتم ميدن لألا دندتم ميدن اللبت مود مستدى وأرزقنا من الجنة مكو جنة الفردوس. آمين يا رب. حندنون إن شاء الله تعالى بيلن كأنه عن القراءة في السجود والركوع. إذن غندي جولد كلا هن نكو إن جوغي كو دين إسلام مانم كو شريع يمري ميدن كو فوتي وديد أون دون بلاس. نعم كلا نكو وون كو فوتي وديد دون دوم تاغي أندوبي هيوبي أبن بي أوند سوتابي مثلاً أو أميما لو ونوا جند تايا براميرو سوتابي أو أميما أو كويا ياد الله أكبر عندي وبن بي أوند كويا يا هادو هفوتشدا هندرو دادو نبيا الله أكبر سا أميما تايا براميرو جونو إن جاي عندو بيبي بساودي نون أيه هادو أبي الله أكبر سفيدك أودي الله أكبره فلاس مونغندو لا كغطم يميرنا يوادي دور جونن كذي شتبي كذي أو بي كوبي مثلا أدرتي مدو أفاي ليدا سجوي وبين بي أوند كويا وبو هانجها هاكي ويا سجود عن ألمانيو نبيا الله أكبر جونن وبين بي الله سأودي نون sa sujjuyi sa fuddi ma sujjuda wi Allahu akbar don du fuddi da sujjudu dum ko jamiron da ya wad don wadde Allahu akbar wa wadi mbodo wana place makko ko sa tawi anayi matan ko don podda wi da Allahu akbar ko hadema marbu na sujjoyde ko hono ka hadema rukujoyde kadi
ya wi Allahu Akbar hoto fataha jagga e koppi ne biya Allahu Akbar ne tawno sa wi Allahu Akbar ne jagguda e koppi de don fonno wi don subhana rabbiyal azim wa bihamdihi andube hewbe be dallanirima do hollude hen hunde fo ne jogi place mudo kono mahma yakun min amri an kalian do ko wayn imam ahmad e mazhab malik ina di jeya hen hay sinno be jogi gandal ala dina tan tayebuto bo joni noon inchallahu taala hande noon mbiɗen ko hadis nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ari ko hadde hollude nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e wonde o haɗama e jangude Qur'an ɗo wonno sujud o haɗama kadi jangude Qur'an ɗo wonno rukua. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Ɗum tagi o wi o an Ibne Abbas رضي الله تعالى عنهما ودو بيته مايو امو نديرتنو مايو جيج بروكو او نديرا مايو سبابو ني غاندال ماكو هيود كانكو عبد الله بن عباس اول كانكو بيته بحر الامه وني مايو لينو الاسلام حكه ماكو هيود غاندال اندو بي بينا تشيف رومبو بحر الامه ابي بيي كدي حبرو كانكو ساري او جلالين نو اونو كو صحابي نلا الله صلى الله عليه وسلم اوكي عبد الله بن عباس كو بي بامم نلا او اودو كو عبد الله بن عباس كو بي بامم نلا اي ميم تا كادي يومن ميمونه جمسود نلا الله بيته دو ميمونه تو ميمونه بنت الحارث كادي كو يوم ماكو توكوس اون اي يوم ماكو جيدي wasonnajo yumma ko ni yidi yidi nene baa kadi e memta kadi o rutti kadi kanko Abdullah ibn Abbas o do kadi ko bi bamum aliyu kadi bi bamum nelaado kanko ko bi Abbas ibn Abdul Muttalib okay Abdul Muttalib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bi Abdullah ibn Abdul Muttalib way on ko mama soro makko Ali ibn Abi Talib non kanyum ni jono kanko kadi Abdullah ibn Abbas jom suudu nelaɗo biyeteɗo maymunatu bintu haris o e yum makko jiidi baaba goto jiidi yumma goto par ce que yum makko kanko wiyete ko lubabatu bintu haris yummen maymuna jom suudu nelaɗo wiyete ko maymunatu bintu haris kamɓe kadi e Khalid bunil walid kadi jiidi c'est à dire que aɓe ɓallodiri kamɓe fo machallah alhamdulillah rabbil alamin so tawi a yeehi to deftere wotere wiyeten siyar alamu nubla ne adda toon e gurna maɓɓe ha timma inchallah taala ko ɓe jiidi fof inchallah taala siyar alamu nubla mbo imamu dahabi bon inchallah taala kanko Abdullah ibnu Abbas oɗo aɗa andi nelaɗo ruttima e jomu ambo woni cukole par ce que o jibina kanko koko adi fergo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam duuɓi tettan c'est à dire que nelaɗo nelama ha woni hedde duuɓi manam hedde sappo taw e wonde kanko o jibina ko adi fergo duuɓi tati o jibina tan nde ɓe perata nde kamɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe fay madina taw kanko ko lire ko bebbe tawikomo 3 ans hedde ɗon eyyi alhamdulillah eɗen jafno jomiraa subhanahu wa taala e wiide sahaabi baaɗo ni poɗɗo ni bebbe c'est à dire que ko yidde andinde moon tan histoire makko inchallahu taala nde tawno ko goto eɓe aduna foof ceetti gandal mum e nunɗal mum e kulol Allah mum kadi nelaɗo sala sallam ruttima e jomum mo yara e duuɗi sappo e tati woɓɓe mbi sappo e joyi ko sappo e tati sappo e joyi fodden sira addiri tarikhe addiri kono haɗata ko andi ko e gandal anduɓe ɓe ɓe mbi hay goto dañani probléme diine are makko so wona daña makko gandal o finalno subaka joni hande gandal makko fawti tan koye Qur'an tafsir Qur'an o gila ñalawma ha hiira omo waɗan noon janggo ko fewti jimri tan chere woni adab ɓawo janggo ko fati tan gandal gongal ko fewti e hadisaji ɓaɓa wo taƴana ñalawma tan gila subaka ha hiira taw ko ngal ɗon ganda ɗum ɗo fof noon o ƴoogi ɗum koye nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e duwaw nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tappi becce makko wi mbeɗa ñaagima Allah ya fammin oɗo tafsir Qur'an andinmo gandal siɓu
ñaagini bo Allah moddere Allah wadi wadani bo dum do kanko Abdullah ibn Umar jaabi ko masha Allah tawjidaani kale dum do kanko kadi ko non kadi o way hulde Allah o meedi wadde saha goto o dañi probleme itere ande finalement o wumino hado maayde ko neddo joddo minindo ko no dañi probleme itere wajibe joni manam safro be indi bo joni be itte ndiyam gondam dam nan der kono non so be par exemple biete mbawde ni tan hande ko opere so be bani mo opere non o sujjata fodde balde tati wala balde dum do wala be ndokki mo balde da parce que so sujji tan Ibrahim Musa o wi haysinno ko sujud goto o jabata wi hay so sujud goto e chaframbo o sello wasa sujjude hay so sujud goto o sella c'est-à-dire que firtan o sujjata kono c'est-à-dire que o jurata kono firtiko o sujja e hayre o wasa o baaja ko baaja o baaja kono wi muk yo baajata o wi muko yaafi mabbe kanko o hay so sujud goto be bi o baaja sujudo o wasa sujjude de chaframbo itere nde o yaafi tawde tan haada mo sujjuda e so sujud goto e njulu makko faril on ji kulol Allah no way te beedo fof ko ngal ala kulli hal sen bi eden kala do ngurna makko en jangata kanko Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala wa inni nuhitu an aqra alquran raki'an aw sajidan فأما الركوع فعظموا فيه الرب وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمنا أن يستجاب لكم رواه مسلم ودو حديث حبريدونك إمام مسلم رحمه الله تعالى ووي يتامي ابن عباس يوبيلوي الله ونمكو كانكو إجنا رمكو قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وإن الله من محمد صلى الله عليه وسلم بي ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن من دي تنفامي مي حداما دي جنغمي القرآن بدا جاجي إكوب بدا وني ركوة بدا ساواني ركوة نلار من محمد صلى الله عليه وسلم وحداما دي جنغ القرآن إكوب سوى جاجي إكوب wadde holto jangete qur'an sa dari ma da juula wana sa dari ma chot ko hono non kadi o wi kadi o hadama kadi jangude qur'an kadi so tawi o sujji jigi tawi o sujji wala so jagge koppi don jangeta ke qur'an non don manam ma wahalan men holko ne laado men muhammadin sallallahu alaihi wasallam yemiri men do o wi so tawi ko ruku'a وهي ستبيك ركوع كنكو نلار من محمد صلى الله عليه وسلم فعظموا مولنه فيه الرب مولنه جومر على سبحانه وتعالى وأما السجود ستبينك سجود وأما السجود فاجتهدوا تين وطي كمير في الدعاء انياغا جومر على سبحانه وتعالى كنونون نياغا ديدو wona ta ko caggal ne badda subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi haysu gotul wala tati wana saw dum haalji si bada don duwuji ma e sujudo mafhum jono kanko ne laado men muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wi e sujudo heso tawi e wonde atinima e du'a caggal ne badda manam subhana rabbiyal a'la wala subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi hay salawul goto wala labitet o wi faqaminna ina jorta ina damina an yusajabalakum nde Allah jabanta modon duwao bi maana qaminna o do firtata ko fajadirun ina nebdi ina handi ne jabanta don duwao insha Allah taala naam o wi hadiso rawahu muslim kan dawri ti ona welde wala ko dum do woni hadith meden hande insha Allah taala
o wi kanko Ibnu Usaymin baɗɗo deftere nde o wi qawluhu qawluhu ala ada ala oɗo ala wo inni ala oɗo ko adati istifham ala oɗo ko adatu istifham wa tambih e findinde so tawi a addi haala arab a addi hen ala nuhitu ala wo inni umirtu eko nandi hen min de mi yamirama a addi hen ala oɗo ko ma woni ko tindinde yimɓeɓe no mbaynaɗa haalda goɗɗo mbiya ɗum heyi min komi kaɗaɗo ɗum ɗo de heyi ene ndeni yamirama ɗum ɗo andi ko mbiɗa heyi ko fiwi yo yimɓeɓe wattu attention eko haalta ko wona joni noon ko ina ala o kadi ina ara kadi wonde istifham yidde famminade kono ɗo sikki ala ko findinde yimɓeɓe yimɓe mbattu hen hakkille ɓe ganda ko haalantaɓe ko kanko nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɗum tagui o wi hiya wo hiya ala oɗo huna adatu tambihin ɗo ko kutorgal o hutoraɗo ko pour findinde yimɓeɓe li anna al muallif rahimahullahu hasafa awwal al hadis wa huwa annahu qala hono no gandirɗen Ibnu Hajar o hewani addude hadis o foof o heewi addude tan koko sohle hadis ko joni noon o wi kanko baɗɗo sharhinɗo deftere nde o wi joom deftere nde o wi koko addani hoore hadis o o addani hoore hadis o woni hoore hadis o wonno hoore hadis nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo manam ko tim ko adoto oɗo hadis mo janguɗen ɗo ko innahu lam yabqa min mubashirati nubuwa illa ru'ya as-saliha yaraha al-muslim aw tura lahu ala wa inni nuhitu an aqra al-qur'ana raki'an aw sajidan fa amma ar-ruku'a fa'azzimu fihi ar-rabba wa amma as-sujud fajtahidu fi ad-du'a'i faqaminna an yusajaba lakum rawahu muslim kuni woni hadiso o addani kanko imam ibnu hajar al-asqalani o addani hore hadiso hore hadiso wiyata ko innahu ko woni kay lam yabqa heddaki min mubashirati e beltinoji an nubuwati bangal annabagal illa ru'ya so wona koyɗi as-saliha moƴƴi ko koyɗol moƴƴol tan heddi amma kay mubashirat pour allah ɗum ɗo hanti ko annabagal haadi koynalaaɗo goɗɗo hanti wawa dañde ɗum hanti ko koyɗol tan ngol ganduɗa ko moƴƴol ko laaɓgol tawa jomum so hoyɗi ina yiya ngol manam tawa ina laaɓi koyɗol moƴƴol yara ha ina yiya ɗum almuslimu julɗo o aw turalahu walla o yiyane ɗum o yiya walla o yiyane manam walla o holle voilà joni noon ala wa inni nuhitu ala ko woni fi kay wa inni no min nuhitu mi haɗamana aqra alqur'ana ne janggami qur'an raki an mbiɗa jaggue koppi aw sajidan walla mbiɗa jaggue mbiɗa sujji fa amma rukua ɗo wonno rukua fa azimu fihi rabb ɓe mana mawnine hen jomiraɗo subhanahu wa taala mbiyon subhana rabbiyal a'la wa amma sujudu fajtahidu ɗo wonno sujudu tinnoɗe manam manam tinnoɗe fi du'a iɗo wonno duwaw ɗo manam kebbine duwaw fa qaminna ina nebdi walla ina handi an yustajaba lakum manam nde allah o jaɓanta mon duwaguji way kono sahaabi ni so wi e wonde minen demi amin jamirteno walla amin kaɗeteno tan fandi hen ko nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kanko nelaɗo noon so wi mi haɗama walla mi yamirama tan ko allah o fandi hen ko hono ni gueɗe ɗe jaari mafum o wi li annahu la ahada yanha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam illa llah par ce que ala kaɗowo nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam so wona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala holko woni haɗede noon haɗede ko talabul kaffi ala wajhi l isti'la'i ko ɗaɓɓirde neɗɗo yo dartin tawa kadi ko forso tawa ko an wawimbo
ko an timimo ko an woni khalifa makko mafhum bi sighatin makhsusatin taw ko sifa mo ganduda ko kerido wa huwa al mudari'u al maqrun bila nahiya do nuhitu o ko fi'lu mudari' mo ganduda cinnudirado e la nahiya hadha huwa an nahyu dum do woni hadede fa idha qulta la taf'al kadha sabina do hoto waddum do hadha nahyun dum do woni hadde sabi hoto had manam hoto waddum do neddo hoto wad la taf'al kadha dum woni ka kaddo taw kadi ko hadde tigi tigo lahun la lamun nahiyo ko on hutorte do so tawi ko to bangal lugal arabiyya wa idha qulta utruk kadha kono so tawi wi neddo o woppu dum do fa hadha laysa bi nahyin dum do wana hadde ne ganduda ko istila dum do ko talab tan ka dabbudo e makko hoto wad fa hadha laysa bi nahyin ma annahu talab kaffin ka nyaagi do mo e wonde yo dartin ko wadata ko kono wana nahyu wiyata ka nahyu e lugha al arabiyya lakinnahu laysa bi sighati al ma'rufati allati hiya al mudari' paske do ko o wi wonde paske dum lataaki ko nahyu ko ka dabbido e makko yo dartin ko wadata do kono wana sira mo ganduda ko on woni ganda do to bangal nahyu mo ganduda ko on woni al mudari mo ganduda ko jokkundirado ela la taf'al la tashrab la tamshi la ta'kul hakaza gede barin masalan so tawi a wi e wonde seylima mo ganduda ko onon foti dole onon foti takke odon gondi do haydara a folani dum biya dum e wonde la taf'al kaza hono wat dum do est ce ene firti an dum do kadgol mangol ko kadgol badningol ko alay sago woppa wala ka dabbudo e makko yo dartin ka dabbudo e makko yo dartin ala kulli hal jonno so tawi e wonde do wido e wonde do wido e wonde qawluhu raki'an mi hadama e wonde jangude qur'an beda woni e manam e jagudo koppi ko hala halu min fa'il bi ma'na aqra'u aw sajidan manam mi hadama halde manam jangude qur'an beda jagge koppi wala beda manam sujji o wi e wonde summa lamma nuhi annabi sallallahu alayhi wa sallam an hadha kana min adatihi annahu idha naha an shay'in zakara ma yuhillu mahallahu ina jeno e adin laado min muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ina jeno e adamako kanko so tawi o hadama hunde wala o hadi hunde o addana yimbe remplacement ko ina bada do so hadi ma wadde do dum do o addam ma kada wada don yanda sun fami ko nata ko accu dum do sai ko ana la fami joni ni ji so inni wata war dum do mo adde ko hon wadata do ko wala wadde hon ko wadata do hakaza ko hono ni dum tagi ne laado min muhammadin sallallahu alaihi wa sallam o wi e wonde bala fa amma ruku ay joni o addini be ko be halata do way amma ruku so tawi ko wonno ruku fa azimu mawninehin jomirado subhanahu wa ta'ala mawninehin jomirado subhanahu wa ta'ala fa azimu fihi ar-rabb li anna ar-ruku aslun lit-ta'zim nda tawno neddo o so tawi a jagge koppi manam a birima hofni ma goddo tan dum ko wonda ko e mawninde dum aslimu dum ko mawninde bo wadanda dum do ayani militaire uji so be ngare capitaine mabbe man da ko general mabbe joni be juro han be juro yo kambe ne be dumini na wala be juro be badani hakaza joni non annene so tawi e wonde a jukkinima yankinanade jomirado subhanahu wa ta'ala a jagge koppi biya nelaa Allah sallallahu alaihi wasallam wiima e wonde ya mawnin don jomirado subhanahu wa ta'ala li anna ar-ruku'a de tawno ruku aslun lit-ta'zim ko asli wonande mawninde fal yarhamukallah fal an inhina lil ghayri hofanade manam turanade goddo
yaani at-ta'zim firti ko mawninde dum so tawi a turanima goddo ara desi waade ne cujjuno yo dum ni kada mawninde dum dum tagi bani adama hananani wadande dum neddo goddo insha Allah ta'ala lahu fakana min al-munasib min al-munasib an yakuna zikruhu huwa zikru at-ta'zim jono so tawi e wonde gonda ko mawninde jomirado subhanahu wa ta'ala de jaggoida e koppinde wadde ina yoda do kadi mawnina wato bangal kongudi gona e halde kono mawnina ya subhana rabbiyal ala wa bihamdi am mawnini boy golle ma e terde maada mawnin boy demgal ma kadi e halama hakala woni biya subhana rabbiyal ala wa bihamdi dum tagi ne laami sallallahu alaihi wasallam wi ya bi subhana rabbiyal azim no subhana rabbiyal a'la do wonno e wonde ruku o wi non e wonde so tawi e wonde do wonno e wonde manam sujud ya wi subhana rabbiyal a'la ko hono niyet dum tagi wal amru bit ta'zim huna mujmalun lakin o wi hol wadde hol ko sunnawi e wonde ko yaqulu idha raka'a subhana rabbiyal azim wa lamma nazalat fasabbih ismi rabbikal azim ndende aye tellima e wonde biyo e wonde fasabbih ismi rabbikal azim nalado bil muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wi ij'aluha fi ruku'ikum mbade dum e ruku'u modo fasabbih ismi rabbikal azim nalado bin sallallahu alaihi wasallam wi e wonde mbade dum e ruku'u modo jono hono mbadirta mbele mbiyata ko fasabbih bismi rabbikal azim no aya wardini ala wana non mbiyata ko no sunna o fenyinirini wiyawi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi an fami o wi wa qawluhu o wi wa qawluhu ar rabb al huna lil ahdi al dhihniyya يسك ما روانا وأما سجود فاجتهدوا في الدعاء لكن مع التسبيح الواجب جون نو دو ونو سجود كدي كويا تينو ادعاء وي كون نون تاوا ان وندي ابي سبحان ربي الاعلى وبحمده فتاوي جوج سجودي نلا دو وي وندي يا توبير دعاء باسكو دون دعاء ان جابه غادي كون دون بوردا بالله جوميرا سبحانه وتعالى جوني نون mbele adduwata tan gacca wiide subhana rabbiyal ala ala o wi ko ma at tasbih wondude wiide subhana rabbiyal ala wa bihamdihi a woppata on a waɗay mbo ha kaljita no jiɗɗa fo mbaɗa sa waɗi mbo lawol gotol a duwima no moƴƴi sa waɗi mbo laabi tati no moƴƴi so tawi e wonde ala dental gonngal ɓawo ma ko an goto sa wela mbaɗa mo capanɗe tati sa wela mbaɗa mo capanɗe jeeɗiɗi a faami ko mbawɗa fof ko kattanɗa mbaɗa tawde ko an goto tawde waktu a hulaki waktu no gasay ma hakada kono kam ko ma mbadda e duwa o tasbih o ɗa adorte quoi on ɗon gadorɗa deftina henete ɗum ɗo ko ɗum ɓurinde tawno oya ko on woni ɗaɓɓaɗo aɗa andi ɗeɗo gueɗe koye gueɗe ɗe ganduɗa ko luraɗe beele koɗe wajib walla koɗe mustahab masalan mazahibuji tati ɗi fof ina jaari ɗeɗo ko ɓuri ko hewde mi sikki ko tati ɗi fof de ɓe jaari koɗe wajib kono masal malik yaari koɗe mustahab mi anda ko kanje tati mi anda ko kanje ɗiɗi mi hakkillam jiɓima ɗon kono mbeɗa andi kam ko wayno mazhab ahmad imam ahmad en kamɓe ɓe jaari ko ɗiɗo tasbih hatuji mbatteɗe ruku ɗiɗo ko wajib ko baɗɗiɗi sa woppiɗe a sujjan eyyi sa woppiɗa sujja par ce que ko ɗi wajib a faami ɗi gona ruknu ko ɗi wajib ɗi gona farilla ko ɗi wajib sa woppiɗi noon bonnata juuluma kono noon aɗa sujjanaɗi kono noon mazhab malik kanji ɗi cujjantake so wonaɗi ɗuɗu so wonaɗi kewu so ɗi limtidiriɗi noon haɗi kewi woniɗi woni jogo doole jogo force so jogimo force noon e on tuma so ɗi ɓuuri tati sa woppi manam
ɗo goto a woppi goto ruku a woppi goto sujud a woppi kadi sujud goto andi woni tati ɗi heewi e on tumaɗa sujjan fami kono kamɓe mi mbi koɗi mustahab bi mana koye sunnaji koyɗi ko malikiya e malikiya ko noon yaari caggal imamu ɗum ɗon fof ko almami roninimama ɗum ɗon inchallah sa woni caggal kamɓe asalan ni ɓe nani mbiyaɗa yonde so woni gota sujjanta ɗum inchallah ala kulli hal o wiye wonde ne jeeya e fayida oɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo men mouhammadin sala enen paama e oɗo hadis nelaɗo men ko maccuɗo allah mo ganduɗa ina addane jamirooje ambo yamire ambo haɗe ko maccuɗo allah jamirteɗo kaɗeteɗo omo yamirta mbo allah omo haɗata mbo jomiraɗo subhanahu wa taala kanko mo jami ɗum bi mana abdun yuwajjahu ilayhi al amr wa nahyu li qawlihi ala wa inni nuhitu ɗum ɗo eɗen paama ɗum e konngol makko ɗo wiɗo paameɗen min nde mi haɗama min nde mi haɗama mi haɗama nde janngami qur'an mbeɗa jaggue koppi mi haɗama nde janngami qur'an mbeɗa sujji wadde ko kanko ko maccuɗo allah mo ganduɗa kaɗeteɗo jamirteɗo ina jeeya e fayidaji hadis o anna al ahkama athabitata lil rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hiya li ummatihi e hadis o kadi eɗen paama kadi kala ñaawooje tabiɓɓe e nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ko wonande leñol islam ngol fof ko leñol islam ngol fof hiya li ummatihi li anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yukhbirna annahu nuhiya illa min ajli an nata'assa bihi o wi tagi nelaɗo men mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam haalande men haalande sahabaɓe e wonde kanko de o haɗama wadde ni o haɗama wadde ɗo janngude qur'an e ruku e sujjude ina jannga qur'an o haaldiranani ɓe ɗum so wona ha yimɓeɓe ñentinamo ko ɗum tan tagimo haalande sinnon ko kanko tan heeri so welama wasaɓe haalande afum o wi wa alam anna alkhitaba almuwajjaha lirasulillahi ala thalathati aqsam ambo haalana moon kala eraango noddaango walla yamiroore walla hadde arde e nelaaɗo men mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam fecceto koye fecce tati ko trois catégorie ko ɗen yamiroore walla hadde arde e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko nelaaɗo manam nodda haalana ɗum ɗo feccete fecci koye pecce tati ɗum woni ko haalanta mum o wi feccere adande nde ma dalla dalilu ala annahu khasun bihi fa huwa khasun bihi feccere adande nde ko feccere arde ndeɗo tawa heerndi ko kanko kanko tan koye makko tan kanko kanko jeyi ɗum ko wayno masalan nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam so tawi debbo ariwi e wonde mi rokkima hooram nelaɗo so tawi nelaɗo wela resa so welaka woppa tawa kadi ala teŋe kanko mo rokka ɗum ɗum ko khasunde kan kono an ala min ala ko wona ɗum ko kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene jogaa khasiya makko a faami e wonde resde hay rewɓe jeena wona enen ko nayo kalɗo e ɗum ɗo ko dalilaji gari kollili ko kanko goto ina jogui kadi dewe allah kadi ɗe ganduɗa kadi ko kanko tan yamirawi o waɗɗa en ɗo dewe allah enen en wawaɗe en mijota ko ɗe wadde kanko goto o waɗaɗe ha tene an sa waɗiɗe a yahata mimi wawata a wawata ɗen ko kanko tan allah yamiriɗe donc ɗum ko dalil ari holli ɗeɗo koye makko tan waɗɗi won dewe allah noon ɗe o waɗata ɗen sa waɗi no moƴƴi kono a sawani basi ala kono kanko tawa ko farilla e makko tawa kanko ko yamira e makko joni noon ɗum ko dalil arata e qur'an walla manam sunna
kanko ko jamiraado ummaade nder jammu o juula ha so wonaa seeɗa jamma haɗono usmani yata ɗum tagi o wi e wonde mbatte hakkille feccere adanne nde ko feccere nde ngannduɗa ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gooto heerri ɗum ɗum ɗo holko andinde mum ko ma dalla dalilu ala annahu khassun bihi koko dalil ari tindini ɗum ɗo ko nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gooto heeruri ɗum ɗo jeyi ɗum ɗo feccere ɗimmere nde ma dalla dalilu ala annahu lil ummati faqat fa huwa lil ummati yamiroore wonde arde feccere holli ɗum ɗo ko leñol ngol tan jeyi nelaɗo jeya ɗum nelaɗo ala hen kalne kam ngol ɗenɗon kalne kam yaa so gotel ay gotel a haali ɗo joni non ɗum koko heeruri kanko ok dokkumi hen misaluji joni noon enen ko keeruɗen kanko jeyaka hen kanko hayso yiɗi o suusa dokke kamen misal non ɗon ko kanko heeri ko ɓuuri ko enen goni ɓe ngala enen goni eyyi ko ɗum namna ok min mi haalano moninaji goodi walla kono ñamugol sadaka ñamugol sadaka ina dagani men kanko daganakimo kanko so maayi heego jooɗima ɗo ala ɗum ɗo sadaka ari ɗo o continue maayi heege kono ene ñaama ha haare kanko ñamata mi harme makko a faami kadi ɗum ɗon kadi ngol ɗon keerugol noon wona kanko tan ko hay galle makko ne jeeya hen rewɓe ɓe ɓiɓɓe foof ɓiɓɓe makko ne jeeya hen alu bayte hen da joni noon ɗum ɗon kono mbeɗa wawi moon haalande ko ganduɗa e wonde wonko keeruɗen goɗɗo ngo ɗumi nani wadd mi kadi mi jangga ko misaluji tan ɗum ɗon e addu min jangga enen sen maayi ɓiɓɓe men no ndono men kanko rone taki mbiɗa ko ala kanko so woppi jawdi jawdi makko fof ko julɓe fof jeyi ok koye baytul mal watte de a ɗum ari mi anda ɗum nelaɗo rone taki annabaɓeɓe fof ronetake yo annabi ronetake ko mo annabi ronete tan ko gandal annabi rontete ko gandal kono kala ko woppi e jawdi ko lil muslimi ko julɓe jeyi wattete koye baytul mal sa heeɓi kala kala gandal ngal kaɓɓo keɓɗaɗa galda gandal dine islam dontuɗa ɗum koye nelaɗo sa jangguiɗo e alhaji abdoul kadir ko jannguɗa e makko foof andu ngal ɗo gandal tawde ko gandal dine islam dontuɗa ɗum koye nelaɗo ɓiɓɓe makko ɓe ɓe ala ɓe jeeya nelaɗo salah sallam wi e wonde nahnu maashira al ambiya la nourasu min rontetake min ronetake minen min rontata tan min dontinta yimɓe ɓe tan ko gandal gandal tan ɓe dontinta gandal ngal ɓe gacci ngal ɗoɗa ko ɗum ɗo kadi andi kadi nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hay sinno en mbawa wiide a wawide nelaɗo ko baabi meɗen en mbawa wiide noon kono eɗen mbawa wiide sohnaɓe makko ɓe ko yummiraɓe men par ce que ko allah wi noon wa aswajuhu ummahatukum ɓen ko yummiraɓe men voilà ɗum ko goho joni noon kanko nelaɗo salah sallam allah wi wama kana muhammadan aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatama nabiyin wona ko noon wino wadde o wona o wi kadi ɗon kadi même simore nde uduuhum li abaihim huwa aksaru inda llah hay goto noddiren joftine e nelaɗo bal ɗaccu hay goɗɗo o joftintake so wona baba makko so tawi noon on ganda babiraɓe ƴeewon bandiraɓe maɓɓe ɓalliɓe joni ala kulli hal nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kanko fof e wasde noddirede babiraɗo goto e men annabiyu awla bil muminina tigi annabijo o kanko ɓuuri handude julɓe ɓe ko ɗum addi kanko sombo layyo en kaalin ɗum ɗo ko yawti
somo layyo on layyon to hoore makko galle makko o layyono julɓe heddiɓe ɓe fof. aɗa andi adan kadi so tawi mayɗo mayino en kalino ɗo mbi sikki mi haalino ɗum ɗo, so mayɗo mayino namdeten sono jogui ñamade, sono jogui ñamade o wiya sallu ala sahibikum, so tawi ala baɗɗo ɗum wakil o wiya wa aleykum salam wa rahmatullah, o wiya yo yimɓeɓe julmo sahabaɓe yo julmo, kanko o julatano mayɗo ene rewe ñamade. ndeyi ha juuti ha Allah arziginiɓe e jawdi, o wi joni kala mayɗo ina woppi ñamade ala ko yuɓi ko kanko defi ñamade mum, kanko yoɓanta ɗum. bo wadde mbiɗen jamiroje nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, manam erago ngo Allah eroto e yamironde e hadde nde Allah manam ɓe ñawata e nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mbiɗen waɗi ko mbadiji tati, mbadi gotiri ko kanko heeriri, mbadi gondi ndi mbiɗen ko leñol islam ngol heeriri kanko jeeya. joni noon waɗi leñol mbadi gondiri ngol ɓe kawti ina jeeya hen ɗo yata oɗo hadis mo janguɗen ɗo wa amma ruku ɗono ruku wota jangu qur'an voilà. joni noon ko keerurɗen ko ganduɗa ko enen tan jeeyi ɗum kanko o ala hen, ɗum ko dalil ada arata riwta ɗum ɗon holla ɗum ɗo ko enen keeruri ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jeeyaka hen. kanko ne ko heeruri ko ko jeeyi ko en mbawa wadde ɗum ɗo en jeeya ɗum ko dalil kadi ummade sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam walla qur'an hollata ɗum ɗon. joni noon kadi ko alaw noon ko serdaka ko ganduɗa e wonde so ari o haalani yimɓe ɗum ɗo, ɗum ko enen makko fo ndenti ha dalil ara holla enen en jeeyaka hen walla dalil ara holla kanko o jeeyaka hen. mafum ɗum tagui ulamaul usul en ɓimbeta ko al'aamu yutraku ala umumihi hatta yarida dalilu takhsis aw hatta yarida dalil bi takhsis. so tawi ñawore ari ina waɗi généralisé wiyatake ko kaari e kaari kaari ala hen ala ko acci hanti ko foof. joni noon so tawi dalil noon ariwi he kaari oya ala hen, nelaɗo sa ah sallam addi hadis haali haala wi oya ala hen walla qur'an telli wi yaltini oɗo o ala hen e on tuma mbo yaltini fo jeeyaka hen mbo acci ɗon ko on jeeya hen, wadde hertintake so wona dalil wooda inchallahu taala. menda taw mbiya tan hertinde ko hertinde herade tan oɗo koppu joni ko min goto heeriɗo mafum. joni noon o wi e wonde ismu salis o ma lam yadullu alayhi dalilu ko ganduɗa dalil arani hen la hada wala hada, o wiyani ko nelaɗo heeriri ɗum o wiyani ko enen keeriri ɗum. o wi fahuwa lil ummati fahuwa lahu oɗo manam ngoɗo erango en walla yamirore ndeɗo walla hadde ndeɗo walla ko ɗum wawi wonde foof ɗum ɗo na wodani nelaɗo ina wodani leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam li anna allaha taala qala, o wi tagui ɗum ko nelaɗo min Muhammadin no jomiraɗo subhanahu wa taala o wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawma al akhir wa dhakara allaha kathira. jomiraɗo subhanahu wa taala wi e wonde ina wodani monɗo nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɗo ñemtinirgal moƴƴal wonande on kay jortiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala, jakorɗo e jomiraɗo subhanahu wa taala, gonɗinɗo yawmal akhir wa dhakara allaha o jangti allah kathiran ko heewi. wadde ko nelaɗo waɗi fof walla ko yamira ina waɗa fof en mbaɗat ha ganden noon dalil ari ittimen hen. mafum. joni noon kadi eɗen paama kadi e hadis o mawnude qur'an tedduɗo o azamatul qur'ani l adim wajuhuhu, holko tagi men andude ɗo faamde e oɗo hadis teddugol qur'an. ay qur'an tawno koko teddi ko haala allah nde ƴukkiɗa nde tawno ko yentinade qur'an koko toye mbiyaɗa hoto janguɗon qur'an. qur'an o tawno kanko ko towɗo
so tawi a ƴukkuyima ƴukkinaare ko yenkinaade e hoykinaade e hoynude hoore muɗum yeeso joomiraɗo subahanahu wa taala. joni noon qur'an o ko haala Allah ko tedduka wadde hoto jannguɗon qur'an. Allah haɗimo jannguɗon qur'an. ko hono noon kadi sujuud o kadi ɓuri towde e neɗɗo, ɓuri teddude e neɗɗo ko tiinde. o ƴetti o irle leydi ngam mawninde joomiraɗo subahanahu wa taala e lorlikkinaade joomiraɗo subahanahu wa taala. Allah wi hoto jannguɗon qur'an kadi tawde ɗo ko yankinaare mawnde qur'an no toowi. ɗum ɗo Allah a faamani min faamani forme ɗum yomeɗo cakale o min lasi omin faama ɗum kono ava ruku o andi ruku ko yankinaare. ko yankinaare andi koni yankinaade mari Ousmane yatar voilà. joni noon qur'an kañum ne teddi no toowi wadde so tawi a dumana yahana sa yanki ɗo jankintoɗa ɗo ɗo tillida ɗo aɗa lesɗini hoorema aɗa hoybini hoorema ɗon koto janngu ɗon qur'an tawde koye rukku o. ɗum tagi o haɗa janngude ina jeeya hen e wonde mawninde qur'an tedduɗo o hanani ne janngete e waktu place mo ganduɗa ko lesɗuɗo ha ɓurti mafum. sa juuli joni a rukku a wi amana rasulu bima unzila aɗani ɗum kadi ko duwa ɗum ɗum haala kan e heewi ɗo heƴataɗo e darsu men o kono mami jaabu mo joni inchallah. non andi anduɓe woɓɓe mbi so tawi ko paandiɗa hen ko duwaw tawi paandiɗa hen ko duwaw tawa fandaki hen ko tawi paandiɗa hen ko duwaw an ko duwaw kalɗa kalɗa ko arab a fandaki hen qur'an kono sa faandima hen qur'an e wonde a janggata ɗum par ce que ko haɗa jangguel. kono noon mi raɓɓiɗin tan ha laɓɓini kewi aɗa andi saaha mi yiɗa haalde anduɓe anduɓeɓe ko mi wawa andude kam anduɓe fof kaali hen kono saaha aɗa anda fodde ɗiɗo tato holko kaali hen. joni noon kadi sa wi aɗa haala foof sa renaki tan a ɓeydat jibde comme joni su'al ma namnionɗa so tawi neɗɗo naati alma ari joni noon dañani sappol mbiɗa juulat ɓaawo walla ɗumina mi suɓinima tan ko hawrinimi ko wimami ko ɗum ɗo hawrinimi par ce que ko ɗum ɓuri wadde dalil neɗɗo mathalan neɗɗo ari tawi mbinoɗa ko neɗɗo ari tawi sappool ina heewi joni noon beele wadde darota caggal walla o pooɗat neɗɗo mbimami tawde joni kam gonɗen koye darto mbimami e wonde ala hoto o waɗa hen hay gueɗel gotel yo yawo dardo yo e sawde almami o bangge muɗum ñaamo eyi ɗum ɗon sinno humo jorti woɓɓe goo no ara mo wawi darade ɓawa safe wongo ala fof koɓe kalani hay ɗum ɓe kaali hen kono noon ko mbimami ko ɓuuri jogade dalil ko aɗa andi hadis ari ina haaɗi neɗɗo nde serdata yimɓe ina juula yamiri ko yo yimɓeɓe takkodir hoto goppu furje hoto goppu damal wona joni hadis kadi haaɗi kadi neɗɗo juula caggal ɓawo kadi o anda kanko so tawi neɗɗo arata walla arata a faami. joni noon woɓɓe mbi e wonde ko wayno joni mathalan ko wayno imam shafi'i imam oɗo imam malik en kamɓe ɓe jogui hen konguɗi ko wayno joni imam shafi'i somi juumani wi ko kam wawi darade yo daro caggal par ce que hanti ko loro yo daro caggal walla taw ko abou hanifata mi juumi ala ko mi yejjiti ko mami ƴewto ɗum ɗon ala kulli hal kono imam ahmad wi ko so tawi ɗuminani o dañani e wonde ɗum mbo wondi ɗon o dañani mbo wondi ɗon yo yawo dardoyo e almami o min ko ɗum jaggungu ɗum ɓuri hawrani pourquoi par ce que ala hadis garɗo haɗimo yo ya o dardoyo e almami so wona noon taw o dañani ɗo rewi kono so tawi tan ambo wawi yaade daroyo yes sawda almami bangge ñamo yo yaw daroyo toon par ce que so daroyima toon o waɗani violé hadis nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono so fooɗi o waɗi violé hadis nelaɗo sallah sallam so darima ɓawo o waɗi violé on paami. neɗɗo juuli caggal saffu nelaɗo sallah sallam yamirimo yo firli to juulugu so tawi nelaɗo wi e wonde yo juulo yo juul firti ko juulu makko ngu moƴƴani
joni non woni wiɓe e wonde yo juul ɓaawa par ce que ɗum kono neɗaɗo haɗi ɗum e même temps kadi yamiri goɗɗo kadi yo firlito juulngu yo wongo répété joni noon so yiɗi mo rentade on ɗon hadis wasde julde caggal ko nela sala sallam haɗi ɗum ɗon wasde julde caggal sappowol o waɗi kadi évité kadi serrude juuloɓe kadi woppa furje ɗum ɗo kadi fodde neɗɗo kadi ɗum kadi koko haɗa kadi o jogi solution goto daroyade ñaamo almaji ok joni noon so tawi so tawi goɗɗo min an hiɗen jeɗɗo goɗɗo wonɗo caggal o itta itta wonɗo hakkude men o o ittamo tan enen ɗiɗo enen ɗiɗo udden ɗo e fof walla en few udden place on ɗon kadi noon annduɓe ɓe ɓe kaali ɓe mbi e wonde so tawi kadi a waɗi noon ko adi foof hayko poɗɗa aɗa wawi bonno juulu muɗum par ce que neɗɗo so tawi a giri ɗum a jaggiri ɗum ni tan hakkille makko fo antina wawi ɗumininde yalta e juulu ngu o yalta e khushu ɓe kaali hen hay ɗum ala ko ɓe gacci hen ceerno ɓe gaddi hen ellaji ɓe gaddi hen ɗum ɗo ɗum ko bonnantamo kanko pooɗaɗo ne mawni ne wawi bonnude juulu makko ina wawi ustude khushu o makko ha voilà namdal ma mbiɗa ara ko yimɓe ɗiɗo imam o e gotoje juuli ɗo tataɓo noon ara ɓaawa ok joni ko almami e goto gonno julde goɗɗo ari ɓaawo joni noon holnoɓe mbaɗata ɓe mbaɗata ko ɓe jogui possibilité ɗiɗi possibilité ji ɗiɗi soko almami o ɓuuri jogade manam ɓuuri newanade ɗum yarude yeeso yara yeeso woppo ɗon goto o kanko aro daro place almami oɗo dari noɗo ɓe wona ɗiɗo caggal almami so tawi ɓuuri newade ko mamum o abbo caggal fota e garɗo joni o ɓe juula ɓeimam wona e place mum kala hen ko ɓuuri newade ko ɗum woni koɓe mbaɗata aɗa andi joni ɓe mbawi darade ɗo tawa so abbima ɓaawo pour hawroyde e garɗo joni o tawa o ala toon place tawa mur nan ɗon walla poto walla ko nandi hen ɗon ko almami o yahata yesso tawde ne jogui place joni noon kadi so tawi kadi ko kamɓe kadi jogui place ko kamɓe yahata hakkada ɗum ɗo ko ine niwi alhamdulillah rabbil alamin machallah ji alhamdulillah aɗi gari de machallah yomi noddin alhamdulillah eyyi noddin bisimillah سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك